bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe to gonɗon eno gonirɗon yo jaame cellal kisal e nden ka jumiraɗo woni mon musidɓe tedduɓe hettiɓe ɗo goto e mon kala woni min ñaganimo ɗum jaame cellal kisal e nden ka jumiraɗo e woni mum e puɗɗorade yinde Allah jommen joom baɗe bawɗe caggal ɗum ko julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam goɗɗo ruhu godal fittandu godal goɗɗo nde guila hay hunde wodani kala kadi ne ko woodi wodiri ko sababude makko caggal ɗum en juurima dendagal serenɓe men kono kadi ko noon jarnirten dendagal hettiɓe ngolɗo lefol ɗoɓe mbawi wonde eno ɓe mbawi wonirde yo jaame cellal kisal e nden ka won e mabɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe o ñalawma hande mbo gonɗen ko alkamisa ina hawre sappo e ɗiɗi lewru o hitande ujunnaji ɗe nogas e goho tawi ko jonde gam filande on lefol teddugal lefol ruttude on teddugal onon musidɓe ɓe ganduɗa ko rewendiɓe golle oɗo site mo ganduɗa ko biyeteɗo Hodere TV tawi koye gardugol Abdoulaye Diallo e dendagal musidɓe ɓe wallodirta hen ɓe pilan on ngol ɗo lefol tawi ko lefol jime pular weltinde hani e weytinde onon ɓe ganduɗa jamma e ñalawma subaka e kikiɗa ga hoɗon ceŋi hen gam tigui rewidade dendagal golleji ɗe ganduɗa ina golle hen so weeli jomiraɗo hande ma on nanɗo ko weɗɗa e nder ngol ɗo lefol ngol ganduɗa yogay musidɓe tedduɓe ina joodi gam filande on ɗum no mbiɗen ni gonɗen koye alkamisa sappo e ɗiɗi lewru o hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho tawi ko ɗo e wuuro teddugo ngo Madina Gounass ene jooɗi e filde ngol ɗo lefol noon on woni mo ganduɗa ko Mouhamadou Yero Diallo gandaɗo gandiraɗo kadi eɗen jime lobbe cañiɗe deguiɗo jaltoje e gandi kisde kono kadi wondude e dande wurde semmude mo ganduɗa so tawi jangtima kala keɗotoɗo ina wawa tigui weltorade ɗen ɗon golle kono kadi eɗen gondi e musidɗo tedduɗo ene wiye Mamoudou Sow walla mbiyen Pullo Sow kañumne kadi ko neɗɗo dariɗo e leydi sanne ma en beltoro e hettade dande makko e nder ngol ɗo lefol teddugal tawi ko ruttude teddugal ɓen ɓe ganduɗa ko rewdiɓe golle oɗo site biyeteɗo Hodere TV eɗen gondi e goto e hohoɓe on ɗon site Abdoulaye Diallo walla mbiyen DJ Lay mo ganduɗa ko goto kadi heptinaɓe heptiniraɓe bawal e darde e sirginare nde ganduɗa ina kolliri ɗum kala saaha ina fummini e renndo ngo so weeli jomiraɗo ma en mbaɗi hen jime laptuɗe tawi ko yadude hen e kanko Hammadou Yero Diallo kono kadi ma en gartid e konguɗi ceñiɗi ɓe ganduɗa ko baynatoɗe gandi kisdi ɓen ɗiɗo ɓe ganduɗa no mbiɗen ni ko Mamoudou Sow kame Abdoulaye Diallo guel ɗo e yesso olnirguel nguel noon ko musidɗo mon Daha Moussa Ba ina tambani hen karallagal ngal ha mbawon min nande no fotirta ni karallo laptuɗo golle o ganduɗa ko Adnan Thiam gorko mo legal nere noon ko adi foof musidɓe tedduɓe ko adi ndeɗen naata e gueɗe ɗe e dokkata mo ganduɗa ko ceerno Mamoudou Sow salmini hettiɓe ngol ɗo lefol ɗoɓe mbawi wonde enayi joklinayi windere nde kala ceerno ko ɗon tigui Allah jarama a jarama Daha Moussa Ba tengade Pular kono ne kadi Allah jarama a jarama ceerno Hammadou Yero Diallo dogara Hammadi Babay Dia kono wona dole ko pellital kono ne kadi jarama DJ Lay tawi ko miñiraɗo tedduɗo kono ne kadi jarama Adnan Thiam en calmini dendagal kala biyo mbimi wimi e wimami ha tengti noon e ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko wattuɓe haqqillaji men e kala saaha e Hodere TV en calminiɓe tan kamɓe kala e kuuɓal ceerno Hammadou Yero Diallo bisimillah tigui a jarama no fewi ceerno Mamoudou Sow e ngoɗo salminago laptugo sanne ko noon kadi kamɓe kala ɓe calmiti mama e gonɗon salminago ko adine eɗen gaare e Hammadou Yero Diallo mo ganduɗa ko enene mum tigui jadate ɗeɗo jime e dokkat kanko Abdoulaye Diallo o salmini hettiyankoɓe assalamu aleykum bandiraɓe silaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Hodere TV min calmini o min ñaguima jaam e kisal guiɗo bacco yo duumo mon no hannirta ni sikki ala hande oɗo ñalawma woni men weltare mawde jottade ɓeɗon mawniraɓe men ko wayno Hammadou Yero Diallo noon kadi musidɗo men a Dawda Sow walla mbiyamo Pullo Sow woɗɗani Daha Moussa Ba e jettiya karallo men o woni Adnan Thiam sikki ala no Daha Moussa wini hande ma on nanɗo ko weɗɗa tawi kay ko musidɗo meɗen Hammadou Yero Diallo Daha Moussa Ba mi to e ma tigui a jarama no fewi Abdoulaye Diallo hettiɓe tedduɓe mani mbiyen yeebiyankoɓe
hodere TV ko enen nandi dido calminali teddude so wili jomiraɗo no wini ala ko on keɓat ɗo tigi ko ganduɗa hoɗon mbaw ɗum naftira taw ko gueɗe juɓɓuɗe sanne ko adi nde ɗen naata e golle ɗe en dokkatmo kanko Hammadou Yero Diallo mo jaadeten e nder ngolɗo lefol o wawa tigui salminde bandiraɓe hettiɓe ɓe Diallo bisimilla mo e ko inde Allah jurum ndero jurumotoɗo jaafotoɗo jettoje godni ko Allah lamɗo aduna kay e lamɗo e ñalawma jul ɗaha Moussa Ba min calminima kadi calmi musidɗo men Abdoulaye Diallo kañum noon kadi Dawouda Sow e calmini bandiraɓe kadi yeeɓiyankoɓe Hodere TV ko ñalawma mawɗo ko ñalawma weltare wonande en sababude so tawi neɗɗo o teskimama o tintinima mo tinma aɗa foti teskade kadi tintinamo aɗa tinimo ɗo tinma ɗo nde wonno neɗɗo so tawi ene yinma o rokki nokko gasata o rokkima ko heewi jomiraɗo subahanahu wa taala tagui temettati e sappo e tati annabi o tagani hono Mouhamadou saabi ɗum ko jilli wadde en jettiɓe kadi en jaraniɓe ɓe ɗaɓɓiri en noon ko yen mbaɗanɓe jime tawi ko yimre wiyetede dental daw hande ko yimre ɓurde teskede kono noon kadi yimre men wiyetede gandal wonno kadi gandal ne kañum ko dammal mawgal ko gasta wadde ko ɗeɗo jimi jogoɗɗe yaduɗa ha Moussa Ba tigui a jarama no fewi Hammadou Yero Diallo so weeli jomiraɗo ma on ketto ɗen ɗon jime kono kadi mbaɗe pireɗe pacciri e nder leppol ngol en mbiyat tan kanko Adnan Thiam yo yekkitenan yekkit gaci ɗi mbawa ɗum gartene jajidi noon tigui junggo ma fuɗama Adnan Thiam golle ma jooɗi peewi e ɗen golle lobbe musidɓe tedduɓe no mbiɗen ni ngol lefol teddugal ngol ganduɗa filanto on ɗum ko ɗo site biyeteɗo Hodere TV tawi koye gardugol ɓen musidɓe tedduɓe Abdoulaye Diallo en e Ceerno Mamadou Sow e dennangal ɓe ballodirte en kono noon ko eɗi nde gaare ɗeɗo jime ɓe ganduɗa ko dental kamɓe yimre gandal ɗe o saktani en ɗo wondema o faccirani ɗum e nder nde ngol lefol en gartade Ceerno Abdoulaye ko adi neɗen gaara e jimɗi ɗi ko adi foof no mbiɗen ni saabi juɗɗe ndeɗo jonde oɗo site mo ganduɗa hande o bandiraɓe ina kettini golle ɗe ganduɗa ko lappude golle keelele ɗe ganduɗa ko golleteɗe en hono Hodere TV so tawi bandiraɓe mbawi andude holi oɗo site holi ko immonuɗo e holko yahata e dumu jarama no fewi ɗaha Moussa Ba weltanama no fewi ko adi foof siɗo ko sukaɓe tokosɓe goni hen kadi kadi ala ko immini en so wona fuɗɓe foof yo noddu gotum gotogal kadi wawa yitade hen hoore mum eɗen jogui hen yimɓe yonɓe élément guila e Fouta ha toon to leydi Abidjan ko wayno musidɗo men Bewɗo e Basal Dakar kadi en jogui toon élément ko wayno bani men debbo Jeyareto Kane o jeeya ko toon to Mboluyel wadde Hodere TV basaji tan e wiide ko jibinande ko wonde wuuro to gonɗen ɗo Hodere TV en noddi kala ɓiɗɗo pullo mbiyo mbimi e wimami tewno chaine ko chaine so yiiɗi affaire o yaada yeeso woto base tan e ɓeɗon wonɓe e nder wuuro ɓe eyyi kala mo ganduɗa oɗo aɗa heftinimo eto keɓa e makko hunde ɗum saabi Hodere TV ari arani kala yo mbimi e wimami hegguɗo mboɗo wiya hay sa wiyata mbimi e mbimami sonni an aɗa yiiɗi mbimi min nodduma hen wadde eɗen jeeri bandiraɓe kala goto kala nde waɗata hen ballal mum holko woni ballal ma wona ittu cewɗi ma mbaɗa ala ko guila e abonné ji ɗi ha e partagé o towno ɗum ɗon kadi ko ballal wadde ɗe jiiri bandiraɓe kala yoɓe mbaɗa hen balle mabɓe machallah kadi ɓe mbaɗa hen tigui beele hoɗon mbaɗi ouvert oɗon gudditi taw wona tan ɗemgal pular ngal ɗemɗe goɗɗe ko wayno wolof en ha e français mbeɗen wawa hen ɓallinede walla koye kono heftinɓe ɗum e ɗemgal gotal tan ala heftinaka kala ɗemgal emin noddi won sa musidɗo men mo nodduɗen hen oɗon ko bajaranke nde townoɗa ha to ɗemgal bajaranke o waɗa bajaranke min jiiɗi o watta wadde hen kabaruji ɗe bajarankoɓe e jolfuɓe kadi eɗen noddiɓe hen kono waji goto sihil men ko toon to leydi Gambie o woni on kadi ko soninke ɓen fof inchallahu taala
ma o motto heɗade kabruji mabɓe soninkoɓe ɓe jiito hen koye mabɓe jolfuɓe ɓe jiito hen koye mabɓe wadde Hoder TV ari arande ko kala ɓiyo mbimi e wimami walla kala mo ganduɗa won farno mbimi bisimilla ma toon tigi a jarama no fewi machallah ɗum ɗo ko site mo ganduɗa ko panafricaine saabu so tawi ina nanna ɗeɗo ɗemɗe ɗe kalɗa ɗo taw haɗantani pulare wolof ɓayde ko ɗum fartaŋe mawɗo wonande ene ƴellitare mani gartoma caggal kay nde ɓen musidɓe ɓe ganduɗa ko ndenduɗen lefol ngol jekkiti konngol mumen ko adi ndeɗen gara e mo ganduɗa ko ceerno Mamoudou Hamadou Yero Diallo min gartatema tan mbeeɗa amen yimre wotere nde ganduɗa bandiraɓe ene beltoro ɗum so tawi en jumani ko dental e jarama ɗa ha Moustapha koɗo jarama Abdoulaye Diallo kono kadi jarama Daouda Sow eɗen jokkita yimre men dental ko jurmodiral yo gandal arde gollire kawral so dental woni calɗi palduɗe mum gona kawral moƴƴinte dental goto foof daro kaadi bawal tawane yaadi e neɗɗagal kala gollal yo yaadu e pellital saabu ko ɗum sellinta gollal calo sikkitare nannani hitta ɗum e dental goto foof daro kaadi goto kala ñobba bernde mum salo luural gollen Allah caloɗen ceeral ko gilli dusata beldal hoolare ardo kawral tawane yaadi e neɗɗagal kala ko alda e gonga yadata e dental so en kaldi gonga ɓoyden e dental en mbawa ɓamtade gaga ballodiral dental ko ballodiral ko adi foof ko needi e muñal yo yaadu e jurmodiral kala mo ina haala e dental yo yaadu e neɗɗagal konnguli mum no gal goppen maw nafata dental ko hawrude gollal kala ko eɗen golla goli Allah goppen ñiŋoje caggal kala ko joli hakkude mbaɗen ɗum e neɗɗagal addi caɗele men ko wasde kaldigal fusi dente men ko ñiŋoje caggal ɗum ɓamtata gondigal ko beldigal ne moƴƴi anduɓe jurnto ngal gondigal ɓuuri hewde dente men so eɗen cuɓoɗen ko joom duuɓal hay so alda e gandal ɗum ko caɗele dental gori kam ɓuuri mawnude ngundoyal kono haɗani sofon biftede gotel ha gori waali gotal wadde woto cuɓoɗen duuɓal seeɗen cuɓoɗen neɗɗo joom haqqilantagal hufata dental ko kormodiral kala kalɗo heeɗe ha jofna konngol soko belgol walla ko mettugol so gasi satore haqqilantagal addi fusi dente men ko ñiŋoje caggal ina adda gañodiral walla karmodiral saabu fooɗanade gardigo dental wona ɗum ɓamtata dental ko anduɓe gardo alluɓe balliroɗo miskineɓe keet caggal cuɓoɗen neɗɗo joom haqqilantagal beela so ardimane moƴƴire dental woto cuɓoɗen asko e cehilagal goto foof ko joom gueɗal ne hani hokkede fodde mum e dental mbasen hebbinde ñiŋoje ayiba e dental goto kala adda peeje naftoje dental jiiloɗen ko ɓamtata leñol e peewal mi wasoyima leñol dental e gollal Hammady Yero Diallo wona doole ko pellital Madina Gounass legal Nassourlay tigi machallah rewi lawol no fewi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ngolɗo lifol ngol ganduɗa ene fiila noon ɗum Hoder TV ko enen kala nandi nde ɗo yimre nde ganduɗa machallah fuɗɗode mum helmere hen foof nde o satti e nder yimre nde ina wona jajidi muɗum tan ina gasa wonde taw heƴata ɗo heede kono machallah ma en jaccini ɗum no hannirta ni ko adi nder eɗen garta e faccire makko o mo ganduɗa ko ceerno Daouda Sow a hettima yimre dental eyyi ko noon tigui ɗaha Moussa Ba Allah jarama a jarama ceerno Hammady Yero Diallo Allah jarama a jarama vraiment yimre dental nde ko yimre nde jirmi no fewi machallah min kaldi hen o adi oɗo ñalawma hande donc noon wadde hande ko weltare kanko hoore makko omo andi ɗumen ko adi foof yimre nde ande weeli ande waɗi lowti kadi nde haali ko rendo nde tawno aɓe kewi wiide union fait la force ko dental woni doole o haali ko caɗele dental holko moƴƴinta dental e holko teppata dental je pense c'est très important ene moƴƴi ɗum jangge kadi ɗum faame kadi ɗum waɗe hunde nde ganduɗa hoore ma ko ɓurde moƴƴude e dendagal gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma kadi ko jimereɗe faati e leñol ngol ndeɗo jimre kadi koyeɗen jime e jeeya ɗum noon ko noon tan en gona haaliyankoɓe bandiraɓe jaafo no fewi jarama no fewi Daouda Sow machallah rewi lawol no fewi no mbiɗa ni so tawi gona haaliyankoɓe en jiyani holɓen goni haaliyankoɓe ko waɗi eɗen garta e facciru yimre nde Abdoulaye Diallo a hettima yimre dental machallah ɗaha Moussa Ba weltanama no fewi yimre nde waɗi fayi no fewi ko ɓuuri welde kam e yimre nde ɗaha ko banggue mawnikinare to nde tawno neɗɗo ene foti rentade mawnikinare onon pulayankoɓe on mbiya
ko kañum woni ɗo kewɗo wiide ɗum darne koɓe kewi ɗum Amadou Diallo tigi machallah joni en duttito e makko tan o addana men yimɓere makko dental walla gandal mbawen faccirde kacci fo dawol goto tigi machallah jarama no fi Abdoulaye Diallo eno mbiɗa ni e gonɗon yaccino ko adi ndeɗa ara e yimre nde hay sinno koye hojom garta e yimre gandal walla ni mbiyen dental nde ganduɗa yimmi ɗum ɗo joni saabu bune mbiyata won ko ganduɗa ko piɓno tan mbawi ɗum fippuri wonɗo ganduɗa minen koye mbawi ɗum nande min beltoro won tawi jimɗon kelmeni ko an saabi ha jofiɗani foti foof hay sinno a yaaɓñaki jubbana min e yimre nde a jarama ɗaha Moussa ko jarama Abdoulaye Diallo kadi jarama Daoud Sow eyi aɗa saabi aɗa andi so wiyama goni kañum ɓuuri mawnude e ngundu kono beeɗa goni meewi hadde liwre nawde sofude haala ɗum aɗa andi kam goni kam meeɗa hadde liwre nawde sofude dentere men noon seɗen cuɓo ɓuuri hewde cuɓoɗen ko babiraɗo mo duuɓi 90 so taw haali en jettatamo so ɗahane yara duuɓi nogas babiraɗo yara duuɓi 90 tonni ko darde bamma walla tordi ko darde mamma so haali a yettata bamma wadda a yettatamo wadde noon so tawi o haali ko feewi ɗum woni ko sohlano ko so haali ko fewani e cohlano ɗum wadde immoto jaha ɗum woni noon wadde gori meeɗa hadde liwre nawde tawde noon kanko jum duuɓi temedere ko ala gandal ko ardima renno ko yarata ko tagal ɓen gandi wadde sohlaka jom duuɓi temedere sohlaka neɗɗo joom haqqille o tawa on so tawi no konnguɗi makko haali konnguɗi mbawi kono galli eɗen gandi ko wiyete gal ko ɗin konnguɗi cohlaka wadde sohlaka joom duuɓi temedere sohla mbiyata joom duuɓi 50 wota ala sohlaka neɗɗo joom haqqille o ko renno on waɗno ha biɗo noon neɗɗo joom haqqille yo ara o ardo renno ngo so tawi joom duuɓi 90 joom haqqille o ardo soko joom duuɓi nogas yo joom haqqille o ardo kono noon sen dokki yiru wadde en ƴeewi ngoni kañum ɓuuri mawnude ngundu tawde noon ngoni o ɓuura mawnude ngundu o kono hakka sobi i nawete wadde ko ƴeewen mawɗo o ƴeewen neɗɗo joom haqqille ɗum won haala ka tigi woto ƴeewen mawɗo o ƴeewen neɗɗo joom haqqille o wi noon ko Hamadou Yero Diallo a jarama no fewi faccire ngo ɓayde hojomaji men ɗi enen kadi dartaki te ganden ko marñoyade eɗo ganduɗa en pota noon yettade garana min tan e yimre nde ganduɗa ko gandal nde ganduɗa kañum tigi jogude rewde e ndeɗa yimre e jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe yimre men wiyetede gandal ko farilla suka e mawɗo mum ko Allah farli e jiyaɗe mum kono ɓuri tentude ko joom haqqille hutoro ɗum moƴƴina jortomo Allah fari e dow mum tawa ko neɗɗagal golliri hutoraki ɓernde mum hutorade ɓerde yadane haqqilantagal Allah rokki ɗum neɗɗo yo rew Allah e jamiroje mum rento gueɗe jasɗe ɗe jadani ko Allah yamiri ɗum neɗɗagal ko gueɗal mawgal Allah rokki tagore mum gandal ko rewde Allah e jamiroje mum kala dañƴo gandal yo janggin ɓessugo mum ma taw ko ɓuural mum ɓamtare leydi e taaride mum ko gandal ardi ɗum hooleji reydi e kala rewɓe mum galo e ɓessugo mum ɓen kala ko gandal woni fayide mum demmowo e guesa e golle giiɓe mum galle ko taari mum galle e ko taari koddigal mum gandal wona tan janngude bindi haaɗi mum won jannguɓe bindi paamani hay batte ƴellitare e ngendi mum kono kadi won jannguɓe paami pammini ɓessugo mum ko ɓen cohla e ngendi mum sabu ko ɓen ɓamtata leñol e leydi mum ko ngal fayidagal Allah rokki ɗum gandal ko ɓurɗo rokki ɓurnaɗo mum bindol noon ko moftirde gande mum ɓandu ko hurum jomum ɓandu gandal noon ko famɗo suura jomum so heewi ma won laamu mum haala heɗene ko gandal mum kaldo ko gandal yeddude weeɓata ɗum sabu so haali adda dalilu mum tawa ko gonga tawta ɗum ɗaɓɓude gandal ko farilla kala julɗo jiɗɗo sellinde limanagal mum julɗo mo limanagal sellani diine alana ɗum gande ɗe ne waɗi ko pecce e sifaji mum ɓe ko gande diine woni ko Allah yiɗi ɗum ɓe ko gande leɗɗe ani ko Allah rokki ɗum gila ɗaɗi ha e siroji mum ɓe ko sifotoɓe yimɓe guila wiccu ha jaɓɓal mum ɓe ko gande nayyi beyi baali pucci e sifaji mum wadde gande ɗe koko beñodiri sifu woto hay goto yaw neɗɗo e gandal mum tawde ko dokkal Allah rokki ɗum mi tongiri wiide jeeyi gandal tan ko janggo ɗum wadde debbo e gorko suka e mawɗo woni sarɗi tan ko janggo ɗum ko janggi selli yo naftu leñol mum Hammady Yero Diallo wona doole ko pellital majjine kunas nde galno sohla tigi machallah jarama no fewi Diallo e nde ɗo yimre gandal machallah reguima no fewi ko jallis wiyata ko min garama raba ɗay e ɗiɗo kelmini ɗi ganduɗa ko cañiri sanne saabu hojomaji men ina doga padani en so heewi ko jeegom woni ko keddoreɗen o ceerno Daouda a hettima nde ɗo yimre ɗe ganduɗa machallah ko yeytinde gandal kadi ko coni noon e jonde he ko foof en keeɓi ɗumen tigi so tawi a joddima e ceerno Hammady Yero Diallo mbeɗa sikki tan
ma non ko nafaruma nde tawno eɗen gandimo no feewi wona o mun ɗo jooɗi tan ala ko neɗɗo mo ganduɗen aɓe keewi wiide andude neɗɗo ɓuuri heɗade ko haalata eyyi wadde ko haalata ko kanko ko lowdi makko ko waɗata ko omo yiɗi ɗum o weltade tan e weltanade miñiraɗo tedduɗo Aboulaye kadi e weltanadema anne kadi par ce que no wawi taw eɗen jiyodira e ñalawmaji kewɗi kono sabe l'occasion kadi e hande o kono anne kadi miñiraɗo tedduɗo gonno to banggue technique o caggal ɗum kadi ko weltinde tan yidɓe e sehilaɓe eɗen calmina ko wayno Mansour Thiam belama galle fulɓe eɗen calmina kadi Djiby Guissé e ɗeɗo balle foof ko enen mabɓe gondi ko mariage gondi ko jombajo noon ndeysan ko jombajo kadi ɗum woni ɗo mo wara maynade ceerɗa e haalis o pulo fereje inchallah ya jarama no fewi allahumma amin on duwa ko mbiɗen DJ layne yiɗimo no moƴƴi moƴƴi machallah kono addaki amen kam yobarte en gonode a jarama e konngudi ma dewni lawol machallah DJ lay a hettima yimre gandal machallah ɗa ha ko adi foof yimre nde waɗi fayida kono kadi mboɗo jogui tan namdal en gasa wonde namdal ngal jogui ngal mbiɗa andi an aɗa heppi namdade mo men min mboɗiɗe namdade mo holko yimre nde haalata hol kadi ko saabi o yimi yimre nde nane neɗɗo wonko fiɓata ko kañum tan wawi ɗumen fiftude so an noon ko ɓen ɗon jiiɗa jofade machallah jarama Diallo bisimillah a jarama Abdoulaye Diallo kono kadi jarama ɓen hettiyankoɓe aɗa andi so wiyama gandal ko farilla kono kadi ko farilla mo Allah farli e jiya mumta ko joom haqqille o farlani ɗum e kanal o o farlani ɗum e goɗɗo farli ko joom haqqille wadde noon gandal kañum gonɗen koye haalde ko Allah farli wiyaka tan ko tubako wiyaka kala neɗɗo tagaɗo Allah gandal ko farilla makko joni noon wadde gande ɗe ɓe mbaɗi ko pecce ene jogui ɓe ganduɗa ko jangguɓe diine o jaari toon ɓen ko joom gandal e jogui ene jogui ɓe ganduɓe leɗɗe ɓen ko jaari toon ko joom gandal en jogui ɓen joguiɓe ko gandal naggue ɓen ko gandal jogui ɓen ko gandal vicco e wicci wicco gandal e jogui tawde noon ko gandal ko sifaji ala saabu gaari feññinde neɗɗo o kala ko dañi hewde famde e gandu gandal hettoto ko juɗɗam ngal on fannu walla mbasa nanguidemo fannu woto ƴeew janggo diino nanguirmo ko gandal jogui gandal leɗɗo o nanguirmo ko gandal wadde noon kalten ko haala gandal tigui jarama no fewi Diallo bisimilla ceerno ɗaha Moussa Ba emin jiiɗi kay andene gartana min e holno pamirɗa yimre nde fotti ko kiɗɗa hen machallah no mbiɗa ni a jarama e ngal namdal kanko kam en gasa wonde o facciri ɗum ha laaɓi ko adi foof ɗo gonɗen ɗo hannde koye 21e siècle gonɗen hay so ni wonano oɗo yontamo gonɗen en gonino e saaha hay sinno a janggani hay sinno a janggani ne wawi jaaha kono gonɗen ko yonto ɗo ganduɗa ko caɗiɗo human binnagal o titan a janggani anat kono kadi ni gueɗel gurul ngel teskiɗen hen kanko o fammini yimɓeɓe wona tan jangguɗo bindi o tan woni jangguɗo saabu haali ɗum ha laaɓi ceera ene yaaha hande neɗɗo ne jangga bindi immoɗo so tawi en kaali tubankore ɗe ndewa hen ha jettoyoɗa e duwal jaabi ha tuɗi taw hayso faɗama taaƴi a wawa fewnude ɗum wottima mo ɓornoɗa a wawa fewnude ɗum ala foof ko mbawɗa fewnude e gandal ko bindi ɗi boni jangguɗa bindi koni français haalirte koni loyrete gasiri ɗum tawi ɗum ɗon wawa jokkidde gurdama kono ceerɗa ha waɗa somi faami e haala ma jiɗɗa wiide jomuno yo nawdu yo nawdu saabu bindi goni bindi gona gandal koko faggorte gandal bindi gona kadi en jii rewoɓe Qur'ana ɓe so tawi jomum Qur'an o ɓuuri janggi o yaddinani hen sari a yi tampoyɗo saabu so ari jama o julnata il faut jaddina gan heewiɗo ɓaarɗa Qur'an so tawi a janggani sari ko rewi janggoɗo mo ganduɗa hisbaji ɗiɗi walla hisbi goto ni temni wawi sari ɗum woni gandal ngal kala ko mbawɗa janggide yaddin hen ko ganduɗa ene wawa nafdel o jarama no fewi o facciri ɗum kala ko ɓeydi ɗon hen o heɗen ñiddina haalaka tan kono o facciri ɗum ha laaɓi ceer a jarama nene haalama mbatka fayida gasa wonde gonnen han kadine ko rowrude to batte lefol ngol ganduɗa kono mbiɗen ni waɗa koye teddugal dennagal rewindiɓe ɓe ganduɗa ko site biyeteɗo Hodere TV ko adi noon eɗen jeegui dokkiyam konngol kanko wayno koye ma gartat ni en gartini no fuɗɗoɗo ɗo hol eranguji ma ɗi joguiɗa faade e ɓen ɓe ganduɗa ko wattuɓe hen ɗo haqqillaji mumen hani e ɓen señiɓe hen so ti kala ko nannuɗon ina jeeɓa konnguɗi ganduɗa aɗa kuccina e mabɓe guila e eɓɓoji ɗi joguiɗon faade hen foof tan e weltinirdeɓe kadi e hol erangu ma tan e mbadi poftidini ko joguiɗa faade rewdiɓe Hodere TV jarama no fewi ɗaha Moussa Ba noon kadi jarama no fewi mono min tedduɗo Hammadi Yero Diallo waɗani Dawda Sow en beltimo no fewi oɗo ñalawma kadi ko ñalawma mo parnotoɗen eɗen guero tan ɓeɗo musidɓe yiɓiyankoɓe Hodere TV yoɓe jokku wadde no ɓe gowno wadde e kala saaha soko wadde hen commentaire uji mabɓe kadi toujours soɓe daari vidéo so woni hunde nde ene manki fammin jomumen saabu saɗa waɗa hunde ɗa ha toujours wiyoɓe weeliɓe machallah emin beltonoɓe kono kadi kala ko manki hen wasa taw won jiiɗen ko fewani ɗum deƴƴe
fewani ɗum yoɓe kala ko fewani hen jomum once saabu neɗɗo andita komo waɗa ɓeɗon hettotoɓeɓe ko ɓeɗon mbawata sattade ɗum wadde ɗe jiiri ɓeɗon yiiɓiyankoɓe Hodire TV yoɓe balliɗen kala koɓe jii hen ene manki yoɓe mbiyen ko ɗum ɗo manki mbawen famde ko ɗum ɗo manki kala kadi moɓe cohli yen gaddu e yen guevite e Hodire TV inchallahu taala kadi ma en mbat peeje e peccorde tawil jomum ɗum ɗon kadi en softin ene wonɓe toon ɓe eɗen calmini kadi ɓeɗo ɓe ganduɗa enen mabɓe ndinɗi golle ɗe ko wayno musidɗo meɗen Ousmane Ba kodda bewɗon noon kadi Abdoul Gueye fam haala oɗo saaha omo tawi toon to Dakar ko mawni men moƴƴo kadi jiɗɗo Hodire TV musidɗo meɗen bewɗo e basal toon to leydi Abidjan o tawete bani men debbo Houray Kane noon kadi bani men debbo Jariat Kane toon to Bolil o tawete bani men debbo Dede Jariatou Sall machallah ko battuɗo haqqille muɗum e Hodire TV machallah en beltani momo no fewi noon kadi musidɗo meɗen Djibrilou Ba toon to leydi Abidjan ko borom émission miijoji noon kadi ceerno Sirati Ly machallah kamɓe kala eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe eɗen mbiya kadi noɓe nanguirno hen hanki e hecciyanki machallah kadi soɓe paari en to inchallahu taala so weeli gueno ma en tawoɓe toon walla kadi ma en kowra e mabɓe toon ɗum noon en jetti bandiraɓe kala tigi ko adinade wayno tan beele hoɗum gudditani damal ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗoɓe yiyoɓe hande o jimɗi hani Basir Niang en Hammadou Diallo woɓɓe ne ɓaññina hen kañumen wasa taw ene jogui yidde walla ko gueɗe mumen jawta hen kono jogade won kulol sikkurma to so tawi ɓe gaddi oɗo mbawi salade yawtindel ɗum kadi hol damal ngal ganduɗa oɗo eyi ɗaha mi haalino ko nane Hodire TV ene udditi tami ɓum foof kala ko jomum o wawi wadde wadde kay rendo ngo ene sohla ɗum eɗen gujjiti ko ɓoyan ko en nannino yimre Basirou Niang taw ko yimre Taher ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba kadi tafasir ceerno Mouhamadou Siraji Ly wadde jiɗɗo famminde bandiraɓe Hodire TV ene udditi dammuɗe kala jiɗɗo kadi jokkodirde e meɗen en goɗɗo vidéo men eɗen kewi yiide hen eɗen mbaɗa contrat service commercial sa jokkodiri oɗon numéro kala kadi ko humpuma toon inchallahu taala programme uji kewɗi en joga mais kadi hejjata walla kadi wona kadi ko ɗumɗi foof walla ɗum ɗon an aɗa faami ɗum jagama no fewi ɗa ha Moussa Ba machallah jarama mbeɗa sikki ko ɗon tigui mbaynortuɗen ɓen bandiraɓe en duttude makko tan ceerno Dawoud a wawi waynodirde hettiɓe lefol ngol invitation kadi vraiment e waddude partagé émission ceerno Hammadou Diallo e ɗa Moussa Ba ko weltata tan weltanaɗon e golle vraiment fuɗɗode ha wortode ne yooɗi ko noon kadi e weltinirde kadi vraiment yimɓe ɓe ganduɗa hoorema nde tawno neɗɗo kala to gonɗa aɗa jogui yimɓe ma tan quoi salminen banimen debbo kadi ko neɗɗo jiɗɗo ɗum ɗo ko jiɗɗo ɗum ɗo no fewi omo sembina hen waɗoɓe ɗum ɓe donc noon o waɗa on hen encouragé quoi donc noon wadde ça fait l'occasion eɗen calminomo hen par Moussa Dia eɗen calminomo no fewi ko noon kadi eɗen calmina kadi Mama Kardiatou Ba e dendagal kala beltotoɗo Pulago hen ɗa Moussa Ba ala jarama tigi a jarama no fewi seydi so golle ma jooɗi peewi jettiɓe en ɓe ganduɗa ko wattuɓe en ɓilla mumen ceerno Hammadou Diallo en gaari ha ɗo wattan ɗo golle ɗe jogori jofoɗi ɗo kono konguɗi ma ɗi cutta faade mabɓe ɓeɗo sukaɓe ganduɗa ko joguiɓe nde ɗo lowre walla ni mbiyen oɗo site ganduɗa ko gollo golle joɗɗe kono kadi ne mbawa ɗum waynorade e tongude mbadi kottudinɗi ko fuɗɗa kono ma jokko kala e saaha kadi ma yaadu e bandiraɓe ɗen ɗon jinima lobbe e nder oɗo site bisimilla ma tan konguɗi ma cakkiti a jarama jafo bandiraɓe e ɗa Moussa Ba kono kadi jarama on Abdoulaye Diallo ko noon kadi Daouda Sow e Pulaar wiyata so beelamɓe waɗima gadde beña hangadem haala ka hewata nde wonno so tawi kalɗen gardini ko yidde wallahi yimɓeyankoɓe ene goodi haaliyankoɓe ene goodi kono so tawi neɗɗo o noddima tan adduɗa ko ndenden firti ko omo yimma ko jettoro tengtude joganɗemme mbiyeɓe jarama sinno joguino ko ɓuuri ɓe jarama mbawen addandeɓe kono noon koye jarama jogonɗenɓe kono enen kadi eɗen gudditani dendagal rendo ngo neɗɗo noon e feere Allah jomira subhanahu wa taala e hoddiro so tawi neɗɗo waɗi ko moƴƴi ko koyene rendo hen gondi so tawi wonto juuma enen kadi eɗen gudditi wiyete oɗo ko juumre sinno ko sago mbaɗɗira dani jime ɗe foof noon ala hen nde gañƴen kala hen ko neɗɗo yiyen ko mbaɗɗen ko ngacci enen e banggue men o en guddani damare goto ha sinno ko sago men ne waɗiri ni walla ɗo fewani wadde noon eɗen jafnoɓe kono eɗen jettaɓe kam yettor mawɗo kam en joguirɗen faade mabɓe ko beelamba mawɗo saabu nde neɗɗo o so tawi tan wima ar ko joguiɗa ko nden firti komo yinma wadde ko jaroro jogandem ɗa
tigi jarore jogani den be golle ma jodi pewi Hamadou Yero Diallo musidbe tedduɓe hettiyankoɓe ngol ɗo lefol ngol ganduɗa waɗa koye dow teddugal ɓen rewdiɓe oɗo site biyeteɗo Hoodere TV ko ɗo tigui min dowrata golle ɗe tawi ko arnode tigui etade weltinde on noon ɓe mbini kam ɗon jetti fofet ɓe ganduɗa ko wattude haqqillaji mum heɗen eroɓe tan yoɓe ɓeydu wattude hen haqqillaji mabɓe ɓe ɓeydu hen jaggude ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe humpitoji ɗi Hamadou Yero Diallo en jogui ɗi yo gaddu mbaɗa hen joguiɓe ngaalumen yo mbaɗa hen joguiɓe kaɓirɗe mumen ɗe ganduɗa ko bawoji hutorede yo mbaɗa hen kono kadi mo ala hay ɗum ɗumo téléphone ma kam aɗa jogui ɗum aɗa jogui kam compte ma waɗa feere kam ceŋoɗa hen go ceŋogol ma en jogui fayida kono kadi woto seŋo tan taw kala ko waɗa hen kadi a rewinota ko yeeb ko waɗate hen ko sa yeeɓi ha gayni kadi kollira wonde kadi a yeeɓi kono kadi paw jowa hen bindi maɗa jowirta hen bindi ma ko kollirde beltare ma so tawi ko namdal joguiɗa kadi kollira hen namdal ma so tawi wona namdal kadi ko wonko jiiɗa hen ina ɗiɗi weñadema mbaɗa hen kamɓe koye mabɓe ɓe mbawno wirnani mbawa artode hen ɓe mbawa ɗum sattani tawno neɗɗo goto miijo muɗum wawa yonde aɗa wawi fewde cikka fewima an taw ina ngacci fodde temedere neɗɗo tawi fewani ɗum ɗon guila bomi wel caggal no jeeɓɗa ha weltare ma timmi hen mbeeɗa ɗum kadi sehilaɓe ma woɓɓe kañumen mbawa yebde ɗum woni ko nafata en gonɗen koye 21e siècle hande ko karalle kese ɗe jogui dennagal gueɗe ɗe hanki no tampiratnoɗen e yidde en jigge koye men e nder yoga télévision ngaji jiyan en paam gueɗe garti e nder karalle foof so Allah jaaɓima moƴƴi en duniɓe yo Allah semben musidɓe tedduɓe ko ɗo min cadre moon en jetti en jarni Adnan Thiam tambinoɗo kabirɗe ɗe ha mbawon min nande so tawi min nanama yon paam ko lemseɗe kono jogui gueɗe ɗe foof ko kanko so daɗɗe mbawi yaltude so gaci ɗi mbawi rewde foof koye ballal makko en jettima ɓaɗi an keeɗiɗo beltiɗa e lefol ngol min mbima ya wimbo jarama kanko Adnan Thiam kono kadi ya duwonoyo ndeɗo oɗo site yaadu yesso en jettiɓe joɗodinoɗen e filde lefol ngol Hamadou Yero Diallo yimi yanke ngana ko noon jettirten ceerno Daouda Sow jekkiɗo ɗo konngudi mum baɗɗi fayida en jarni Abdoulaye Diallo gardiɗo gueɗe ɗe e kamɓe kala en dunimaɓe ɗo watno gueɗe ɗe ko musidɗo mon Daha Moussa Ba ɗum noon yo Allah rokku en yiide sahaji goɗɗi on jarama Jukki Daouda Hoodere TV baɗon abonné baɗon partage Jukki Daouda Hoodere TV baɗon abonné baɗon partage